moƴƴere Allah kay ɓooyi soynede ko hoyneteno so saali ƴeewi tan ko hoccede moni kala hoddira e mum ɗum heewi tottede dimo mira hoynede yo selkake janen e ko wawa yebde ñamlade han ko ganduɗa mbasa fefinade saabu pemowo mo ala siru anani noddede aduna moynantake aɗa haani teelade kala mo fayi aduni hoori mum jogoɗani rotede wonde neɗɗo dedi ha tiiɗi woni e lewade cippirowo e aduna mo ɗaminaki foolede aduna noon ko jikki woppa nokki woppa hanani jiirede on ɗaminiɗo janggo guerade waloyde masirteje bonɗe e gardaɗe dignade gurdam ade ko duuti ko fof caggal ma men goppede semmene ko heewi ko fof ma men wakkede yeruade ko bimrel e leydi ma men momtede caloɗen fooɗodirde e laamu e ɓuymen addade ngare fooɗodiren moƴƴi kewɗi e wattude juulede sabu wonɓe ɓaw renndini jawdi kewdi ndi alda e askede kono bannamen ganden jawdi ko heewi ko fof batten mum tan ko caggal woppede ndin noon ina haali jooɗiraɓe rewrede banam debbo